noddaama ɗo fuu min nooto wallude suudu baaba. Sabi so wiyaama radio fulɓe na télé fulɓe. Hakkunde Kaay yottaade am Sonko. Nden noon a haali so a noddaama, minen du e ñeeñɓe fulɓe, ñeeñal tan annduɗen. Nden noon télé o, télé Mali fof, wona daneejo, wona ɓaleejo. Omo fora golla ko ñeeñal. So wiyaama ñeeñal, kaalden, kawren, ngadden, ɗalden. Ɗum woni ñeeñal. Tawee golle ma o ana ñeeña. Fay to haala boni, ñeeña ko kaalata ko faa kewta haqqillaaji yimɓe. Ɗum e ley ñeeñal woni. Ko ni en. So yimɓe kaɓi, aɗa surondira ɓe kaalɗo ko boni, so ndaari ñanngude e ma fu, aan ka newoto, kaala ko ñeeñi, tawi a haalta ko ñanngi, faa kewta haqqillaaji maɓɓe, fu surondira ɓe, ɓe ndewrita. Ko ni. Ɗum yo golle ñeeñal. Wallahi. Moƴƴi. Nden no ko waɗi ñeeña ka ñeeñal tan. Hono ko ma ɓamata geese so hawrina mo. Gaarawol e gaarawol. Fiɓa ɗum e niire, jaarta mo o tilo, ɓama leɗɗe e saña, hawrina palle o e geese. Faa ɗum laato kaasa. Sudde, ɗum yo ñeeña. Ɗum laato kaasa. Ɗum du ɓorne. Ɗum du ñeeña. Moƴƴi. Cakke ɓaman guri ɗi ñoha, yuwa, waɗe taltal. Moƴƴi yo golle ñeeña. Labbo o hono noon, golleji men enen ka ko wiya ñeeña fof ene wayi hono ko ñeeña. Ko ɗum fof ko men ɗa ɓuri haawnaade e ñeeñude. Noon mbayla ka wayi. Moƴƴi noon hoɗooɓe jomɓe gaaci nayi. Omo ni hoɗa, so kanko tan ana weli, o hoɗidiimo gaacol gootol, ɗum yaadi jom, ɗum yo haqqille faa ñeeña. Nenno fulɓe, golleeji mooɗon ɗi ñeeñi gila wona hannde, sabi jaañen no tawruɗen aduna to ɓe mbaaldi, to ɓe ngolli ko ñeeñi ko. Ɗum wona hannde, ɗum kaanɗe ñemminde. Sabi gila to wiyanooma nde fulɓe fuu ndegotoo warde, ƴiwi mannde ana ndegoo warde e leydi ndi. Jaañel ɗi fuu ngardi. Pullo o, moƴƴi jaando makko, ñeeño makko, ɓaleejo makko, moƴƴi ceɗɗo makko. Ɓee ka kañum en njoodino e leydi ndi, homo fof ana heetti ɗo woni. So a yehi to seɓɓe ma ɓe kuyam ƴaati, ɓe ndokke liɗɗi. Tawi a pullo, tawi na a jaando, tawi a ɓaleejo. So a yehi to ɓaleeɓe ma ɓe kuyam ndokke maaro. Ɗum woni baaldal ngal, tawi a pullo, tawi a jaando. Wona fay banngal ñaago noon fuu no tawri. So a yehi to ñeeño ma o, mo maham poteeje ɗe, mo hokke, ko ñeeño debbo o. So maabo o sañante ka, so wiya yaafo aan to hitaande fuu, so a warti a waamtoyi dayne nde ngaɗanɗaa ɗum, aɗa hokka mo mbaalu, aɗa hokka mo nagge. Ɗum tawɗen ɗi aadiiji aduna. Ɗin taw ɗum ñeeñal jokkondiri. Pullo suddata ko ñande kana ko ñeeño mum hokki ɗum, naatata luumo so soota. No waawi soodde ɗum. Ka baaldal ngal, e dewral ngal, e gondal ngal, e ñeeñude golle o, mo fof ana heƴƴi ko joomum waɗanta ɗum. Famminike fa sanne Hammadou Haman Jam Umaru Yero. Alhamdulillahi, en ɓeydorima moƴƴere. Fa hannde en ngartan e dow lanndi meɗen, yewtere meɗen dow télévision Pinal TV, woni ko wi'ete yewtere ñeeñal. Ñeeñal ana jogii mbaakaaji. Sikke fuu wala, ñeeñal ana tawe e ley golle, ana tawe e ley baaldal. Ñeeñal ana tawe e geɗe keewɗe kaanɗe finndineede so yimɓe ɓe pammine naftoro hannde yaade janngo. Jon en ñeeñal keeŋen ɓe keɓi heen ngeɗuuji men faa en keɓi eɗen ñemmbina ɓe hannde. Ko heewi heen. Jooni, Allah hokki en ko en ngalaano, télévision bi'eteeɗo Pinal TV, mo tawetee ɓiɓɓe Mali fuu ana njiya heen hoore mum. Oɗo télévision, hono heen ngatten banngal ñeeñal hakkille, faa tawe en fuu eɗen mbaawi renndude e makko, faa mballondiren, laatoɗen en fuu en gootun e makko e ley gondal e golle fuu. Inchallahu, ko ɓeydata ɗum de, juuɗe men ɗe ndokkondira. Enen fulɓe du, kumoɗen faa gasa. Ndokkondiren inna gooto, baba gooto. Funnaange, hirnaange, sahli ɓaleeri. Kawriten. Télé Pinal TV, yo télé men ɗen fuu ndaare mo heɓa cellal, mo heɓa ndeenaagu, mo heɓa artu. Ko ɗum watta to heɓa cellal? Ko ɗum woni nguurndam makko ley warde nootaade so noddaama, ati kollaa heen manngu. Ngara kollaa heen ko lanndirɗaa ko. Kaala ko ŋari, kaala ko yuɓɓi, ko ñeeñi. Nenno so en kaali fillaaji meɗen ñeeñuɗi arande ɗi, ɓe mbii so a ñemmini ɓurɗo o, waajibi daña ko laamɗo hokkuma, fay so a ɓura e banndiraaɓe ma, tummboto, a ɓurataake. Ñemminen ko hiiɗɗi ko. Ndaaren baalde men arande gaɗɗe ɗe. Nenno yimɓe mbaaldu en tawi ɓe leydi ndi, ɓe mbaaldu ni so ɓe keddi hono ni, eɓe koddi. A tawa ngenndi siŋaaji joyi ngoni ɗum, edi hoɗi. Ndi wiye wuro maani o, wiye saare maani, ɗum tawɗe. Ɗum saabi so mbaajimi fulɓe du, fulɓe tato ndawdata. Ñeeyɓe tato ndawdata. Kañ. Maccuɓe tato ndawdata. Seɓɓe tato ndawdata. Ko ɗum woni ɗum yo kor. So fulɓe tato ndawdi, daña laatiiɗe maccuɗo. So ñeeyɓe tato ndawdi, daña laatiiɗe maccuɗo. So jaamɓe tato ndawdi, daña laatiiɗe maccuɗo. Mi yalla hono maccuɗo hemre.